amen libéré immédiatement yacci par ce que minen jeeyi amen heftaraki sukaɓe amen nangue co e bawe kalis min jaɓani ɗum kadi ko heddi hen ko komin dariɓe minen mottannaɓe foof noon faltaki arde faltaki pullo faltaki soninke faltaki wolof garɗoma arani ko wondi koye amen kadi komin dariɓe min teppani min kaɓani min mbaɗama di n'importe quoi e kadi ɗeɗo balɗe audio yetti wiya min jeeyaka e Mauritanie yomin jaltino Mauritanie yomin mbari yomin taccini komin heɓere ala ko min mbiya leydi amen joni sukaɓe amen goppite so ɗum ala Mauritanie heddi hen ko wona tan walla fuccino wassalam on calminama والنبي يزيدهم أدرسهم